music. Yangi bir classic music. Real on the beat. Yangi bir classic music. Alaikum yibbe radio tulde dubango e hartal on calminama on juurama on beltanama en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah eden jetta Allah e muraɗum nde garɗen hikka ha e manditare meɗen jeeɗi ɓiir hono yibɓe radio tulde dubango e hartal hande ko 15 lewru août ewa gonɗen hande koye manditare nde kadi eɗen mbiya kadi alhamdulillah manditare nde machallah radio o cuɓɓi ñalawma ko fuɗɗi e fewde ñallude hannde radio o ko ɓural tan e ɓamtare woni heen ko min woni ɗo mawɗo rewɓe yiɓɓe tulde dubango e hartalla ɗo e tulde dubango eyyi kadi minen kam min jii heen tan ko ɓural guila ñalawma radio o uddita Allah waɗi min heen eywa ko tari kadi a yettoyima to nder dinguiral radio dinguiral to ene to yewtere to toon ko université woni toon ala ko haaletake toon e moƴƴere Allah woni toon tan ko findinede e famnede e andinede gueɗe fof Allah ne addani min sukaɓe gandanɗa hoorema ko haralleɓe anduɓe Allah ne addani min sukaɓe gandanɗa hoorema ko haralleɓe anduɓe kala kene yewte e radio e haalama ko faare hande WhatsApp min joguima tan jewtan no min haalani min WhatsApp tan no gueɗe mum ko moƴƴi hen e ko boni hen hayso WhatsApp addirano tan ko moƴƴude addi hen ko boni kono noon wona bonnude nde yakorano tan ko moƴƴinde nde ɗum Yaya Djiby Demba waɗi hen ko weɗɗa haalani min hen hayso min gandani hen haydara min paami hen ko jiida e Hammat Moussa Diobel ko jewtat ko jiida e Amadou Diobel ko mbaɗata ko jiida e Amadou Poukary Amadou Racine e ceerno gando en ko jewtata e ñande aset faade radio doɗiɗi fof ko weltare tan diwan o ñande aset o diwan o foof no fotiri ɗon fof ko jooɗiɗen e faadi ha émission o yonta so yonti moni fof heɗonde tawno kala keeɗiɗo dañat hen tan ko famamuyi dañat hen tan ko ɓeydare eyyi minen rewɓe ɓe kadi alhamdulillah emin jokkodiri emin jogui kees amen emin piya kala lewru fof min piya min mbaɗan ɗum kees emin inchallah emin jogui juɓɓude amen ha yuɓɓi kala neɗɗo jeeyaɗo bakaw jeeyaɗo calgu jeeyaɗo ceenel gonnoɗo e fedde he fof ko minen gondi ɗo e tufde ɗo e tulde dubango ɗo ɗum noon emin jetta Allah e nulaɗo min jiiye radio heran ko ɓamtare Ablaye Moussa en machallah misalal leñol ko dariɓe ko meeɗa amande ɗum Abou Dieba en ko dariɓe meeɗa amande ɗum Demba Mayram ko dariɗo ko faate diine meeɗa amande ɗum sa are radio he ma taw ɗon diine ma taw ɗon fina tawa ma taw ɗon kadi aduna hande o kadi yo yimɓe jata e aduna hande ɗo kadi ma taw ɗum ɗon tawno fof ne goodi haaloɓe diine ne goodi haaloɓe fina tawa ne goodi haaloɓe no aduna hande o yarate ni kadi fof ene joga machallah ɗum noon ko yettude Allah e nulaɗo en calmini en juurima kala tellotoɗo ɗon eɗen ñaago kadi yo Allah rokku en kadi tawa eɗen ɓeydi en gussaki tawa eɗen gonde ɓuural men e ɓamtare meɗen amin ya rabbi nen dikirel Allah jarama machallah a waɗi no gownoɗa wadde kadi machallah cimtorgol mbaɗɗa ngol ko noon tigui woori mate aussi anne aussi ay gara dikirel Allah jarama machallah a waɗi no gownoɗa wadde kadi machallah cimtorgol mbaɗɗa ngol ko noon tigui woori mate aussi anne aussi ay gara radio ngo e nder yiɓɓe radio tulde dubangue e hartalla mate a yiyani hen caɗele nde tawno a haali ɓuuri gonɗe hen ɗe foof gam banggue ma mate ala caɗele tan ɗe jiiɗen hen ɗe mbawɗen janggo e jaam wallodirde kadi pour janggo e jaam ha fenen ɗo ferguirten ala so tawi ko Allah min kam mi yiyani hen caɗele nde tawno radio o ma taw no lelnirani tan ene jogui tan juɓɓudi mbaɗadi e mum gueɗe kam jeeteɗe e WhatsApp uji goɗɗi ɗi yiyaka hen mi yiyani hen haalde hen ko boni mi yiyani hen haalde hen haala politique mi yiyani hen haalde haala janana jiimi hen tan ko yimɓe ne gadda tan ko nafata ɗumen ko ɗum tan jiimi hen mi yiyani hen caɗele tawde ko Allah jarama nen diguel machallah yo Allah junno balɗe moƴƴina batande nde tawno gurdam ma aussi hande ko nafoore mere nde tawno ononne rewɓe wonko min jangge mon ko heewi ko jii toon amin duusa amin jaa amin gara ko foof ko ɓuuren hewde koye moon min joogi eyyi ɗum noon yo Allah jurno balɗe ɗe min ɓooya wonde gueese amen min ɓooya ardade kadi min ndewa caggal ko kalɗa ko ne woodi on kaali kadi e fii ko noon woodi tawno ko jokkere en ɗam tan woni radio
kadi en jii gartam muɗum nde tawno sona ko ɓeydi hen ala ko ussi hen eyyi ɗum noon fof ko golle moɗon ɗum waɗi mbiyat tan ko yo Allah jurno balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe ko ɗum tan ñaguiɗen Allah a jarama no fewi ko mi salmini moon yiɓe radio Fulde Banque Hartal gonoɗen ɗo koye en jaɓɓi koyɗe men gam arde ha ɗo ɗo galle Nene Dikel ɗo en mbaɗi o waɗi no wowno wadde o waɗi cimtiɗe waɗno cimti baɗɗi fayida en calmini dingal ngal foof Nene Dikel min mbimo jaam ñal a jarama no fewi. Assalamu aleykum yiɗɓe radio Fulde Banque Hartal caggal nde gummiɗen hedde Nene Dikel en gari hono hoɗo hedde ɗo Nene Amnata Alassane Thiam en calminimo en juurimom Nene Amnata min calminima ko nde tawno koye ñalawma manditari gonɗen ɗum noon min mbima bisimilla ma e caggal nde présentata to wale moɗon e radio Fulde Banque Hartal mi salminima salmini fof mi juuɗi fof mi salmini mama yaya Seydou Ba a addi ɗo hande ko weeli a arani ɗo kadi ko weeli radio Fulde Banque Hartal ɓamtare e welemma e gartam fof nan hen ha heewi wona seeɗa kadi noon ko manditare meɗen hande ko 15 a arani ɗo ko weeli radio o de ko radio jokkere enɗam ko radio ɓamtare ko radio welemma ko radio pinal ko radio jangde ɗiɗal meɗen ngal machallah eɗen jogui hen koye kisɗe nan hen ñande foof wonta ko tellina no Dikel wini tan radio ko jangde woni toon ko université woni toon de kala ko neɗɗo andano ma ande ma kala ko neɗɗo anduno kadi ma ɓeydon kadi no o ardi fof komo wonde jokkere enɗam yimɓe fof so pinine calmodira goto fof ɓerɗe meɗen ɗe fof gondi joni ɗo gonɗen ɗo jooɗiɗo Amérique jooɗiɗo France jooɗiɗo kala ɗo aduna o woni ɗo neɗɗo jooɗiɗo kono enen juɗɗinaɓe fof gondi saabu subaka fof eɗen jiidir subaka fof eɗen calmodira subaka fof eɗen pamodira ko yettere Allah ñagotoɗen Allah ko yo ɗum juur ardiɓe ɓe kadi yo Allah naajo emo wona ɓiɓɓe tuldenajo jiitotoɗo hoore mum e radio he radio o wona radio tuldenaɓe tan ko radio aduna yo Allah jokku ɗum ha wonta téléji ha guittenmo toon gaddenmo ɗo jooɗo ɗo e Fulde Banque Hartal goto fof ne yiiti hen hoore mum min Amnata Alassane min ɗum hen yiyandam minen ɗone minen rewɓe amin jogui ɗo fedde nde woni mawɗo amen ko yo Hajja Dikel Dia mawɗo ardi bonnani kadi amin pamodiri amin juɓɓodiri min jogui pied amen min jogui ko ɗumin bersirta min jogui ko ɗumin kala machallah wiyete tan ko yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu balɗe barke onon mawɓe ɓe yo Allah ɓeydan ɗumen hokka ɗumen celle no jogiri onon sukaɓe ɓene dañoɗo yo Allah uddir ɗum mo dañoɗo yo Allah ɓeydu mo dañani yo Allah uddir ɗum enen fof jiiɗi hen yumma e baba kadi radio ko jokkere enɗam no fewi kala natɗo ma salmin yimɓe fof juuro yimɓe fof anda yimɓe fof pini mi salmini on mi juurima ɗum woni hen yiyanda a jarama no fewi Nene Amnata machallah a cimtal ma waɗi fayida nde tawno kadi aussi anne aussi jeeɗa koye dariɓe e minen aussi ko ruttude duwaw tan yo Allah junnu balle ɗe moƴƴina batande nde tawno gardigu mon aussi machallah ne yuɓɓe no fewi kadi machallah pelle mon ɗe kadi aussi ne mbaɗi gartam kadi minen aussi wonko min jii hen nde tawno kon darodde ɗum waɗi kalde gootami fof ne timto e goto e moɗon e kadi aussi anne ka dañi nde pinɗa subaka Allah foof aɗa juuro yimɓeɓe kadi anne aussi ka jokko e ɗam eyyi ɗum noon mbawi tan Allah junni balɗe moƴƴini battande a jarama no fewi Nene Amnata assalamu aleykum ceerno Abdou a salminama a juurama en gari ɗo hande e liggorgal hono mawni men Abdou Farma Diambo koye yimɓe gandanɗa hoorema dariɓe e gam radio Fulde Banque Hartal en jii darde makko wadde mantinde e nder radio ngo nde tawno omo hewno waɗanden kala saaha hono interview comme hono mbaɗirɗen ɗo hande ni ko neɗɗo kadi ganduɗo radio no fewi kadi ganduɗo nafoore radio ngo no fewi Abdou mbeɗa ñaguine calmidirta e bandiraɓe bisimillahi rahmani rahim sallllahu ala nabiyil karim jetti gueno jettuɗo hoore mum guila hay goto yettan eɗen juuɗo
nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eɗen mbiye o ɓuural woni muɗum ceerno yaya a jaram Allah jaram yo Allah teddino ko alda e guddi a ari kadi e nokku ɗo poɗɗa arde a yindiri kadi e mawniraɗo ma mo poɗɗa yindirde waɗi fof mo a wayrata ni nde tawno nde naata bangal ma naati ko defi faɗaɗo ɗo yo Allah nden tokkere ndam wona ɗum ko so tawi a namdimami ko fewte majitare radio Fulde Dubango ha sallo e dal gelloje mbugguɗa ko dammal ngal poɗɗa fuggude nde tawno nde radio Fulde sosa nde jibina yi aduna alhamdulillahi rabbil alamin tawi ene aduna duuɓi muɗum jeeɗiɗi kadi manditare tawi jeeɗiɗi kadi manditare tawi ene aduna ɗum noon nde ko yettere Allah no fewi eɗen jetta dendagal dariɓe hen nanguɓe hen waɗɓe hen ƴiƴam mumen e doole mumen e mbawka mumen e hattanuji mumen tawi kadi joɓaka hay ngu eyyi ceerno Abdou jaafoɗon to ɓoggol tagui ko wona ɗum ko eɗen jinno andude hol gartam gam jiiɗa e gam radio Fulde Dubango ha sallo ha faade kadi aussi yiɗɓe radio Fulde Dubango nde tawno an hoorema aɗane plateforme o holko jiiɗa hen comme positif e hol sakkere kadi aussi ne jiiɗa hen eyyi kañum kam ko so wona ko gollal teddugal tan musgal namdigal karnatagal e farexiragal no fewi e koɓe mbiyata ko noon jeeyaɗo jeeyago ɗo ni nde tawno en darinoma hen hakke duuɓi ɗiɗi mankude seeɗa walla hitande fawde en jettima dendagal diwanuji halayɓe gam yewtidde men waddude men hono dani wonko keɓɗen hen kadi no fewi humpito wonko keɓɗen hen kadi no fewi gandal ko yettere Allah no fewi so wonano radio Fulde Dubango yarta Allah e dal gelloje en keɓata ko humpito en keɓata ko dengal gandal caɗele guurade ɗe noon ko wiyete ko tan kala ko teddi rondade ɗum wona noon tan caɗele guurade ɗe ko caɗele moyen caɗele ha hande wellitare tawno jayinto walla ko wiyete ayaw yiiɗi ko wellitare tawi ene wawi werlade juuno muɗum bang yo bang ene wawi werlade konngol muɗum bang yo bang ene kadi wawi yaltinde konngol muɗum bang yo bang taw yimɓeɓe ene ganda ɗum ha diwa tan wonde e nder wawi yaltinde konngol muɗum bang yo bang taw yimɓeɓe ene ganda ɗum ha diwa tan wonde e nder weeyo tawno radio ngo hande ko e nder weeyo tan woni walla e nder dingre WhatsApp uji walla ko way noon ha hande ko jogui caɗele haw wellitade ɗum ene jeeya caɗele mabɓe ko mawde e caɗele moyen no holko basirɗa en taade wi wonde ko eɗen jiiɗi ngo wellito holko nde tawno radio wonko wurni radio wurni radio eɗen kewi wiide no kewɗen wiide ni ko kopperejo ko hol wasimama dokkata tan pour ha radio ngo wawa wuurde kadi ha mbawen hutorade radio ngo ko juuti eyyi wasiya mo cikkumi ene wawi nafde seeɗa neɗɗo haalata waktu gandal mum tan ko liggodade tade kay ɗumunnaji ɓennuɗi ɗi liggotono tan koye yontade ko kañumen mbaɗatno hen kalisaji mumen waɗa hen moyen aji mumen e ɗum kadi so tawi juuti tan musat waɗata ayibaji no juuti fawade fof wayata ni yettima e nokku kanko yiilo ko wiyete ko partenariat ji hay soko nokkuji mbaɗi nokkuji amen ɗi fewnoɓe damon ɗi ɗon taton grillon so mbaɗanama publicité ene mbawi hay so ujji nder ujunnaji ɗi ujunnaji tati wallitta so hono amen en keewi walloɓe ujunnaji ɗi ujunnaji tati tan ma won jomen wasata won joguiɓe ko ɓuuri komin jogui ko garage uji mawɗi walla birkaji mawɗi walla surface uji mawɗi walla koji tan mawɗi wawɓe wallude ken wona hedde capan jeegom ujunere en firani wasata taw on woni hen ɓe ɗum noon jiilate mane ma nokku ko wayni ko waɗa publicité ji ko waɗa promotion ngaji woni ɗin hay soko sonde ko wayno t-shirt aji en laafaji en walla ko way noon mane ma aya on ko kadi yiye bang yo bang ko ande jiɗɗo wadde publicité fof mane ma jokkodire ceerno Abdou jarama no fewi machallah haala ma yiɗɗi waɗi fayida nde tawno kadi aussi ko hen gonnoɗa ɗum waɗi ko kalta ko kaldita ɗum kadi ko gandal ɓe humpita nde tawno a fifi nde kalta ko e kadi anne aussi Allah jurno balɗe moƴƴina batande Allah accira men mbawa ka machallah ka nder dari kadi jokkodirade darde ma nde manki e heɓtina kala saaha kadi min mbiyat tan ko
yo Allah juutnu kadi jokku golle kadi ko mbawɗa wadde walla ko daña hewde famde fof yo Allah waɗe hen barke mi salmini moon salminimama tawi jarama fewi merci mbaɗa yiɗɓe radio Fulɓe ma fof salminimama e dow inde radio salminiɓe kamɓe fof merci